Kare noon mbuuɗi na saba kala dettunugol mbuuɗi 7 millions de dollars, 8 millions de dollars. C'est-à-dire la Guinée ɗo ko nanta kon hulɓini. E mbuuɗi no ndi leydi. Jawle no woodi, kono jawle alaa ka gollireede. Ko sa wooli, ɓe inna onon ko opposition, ɗum ko opposition. Yimɓe ɓe na opposition tun. En fof ko hawtaɗo kon koye sende mo kala hetta haqqe mum on, ko ɗum wonɗen fii muɗum ɗo. Ndi leydi metta gollude. O golle kadi na golle no diyaɗi golle jinna ni, ko golle terre à terre. Kala préfecture ko woni miskino, préfecture o maɗa ko tampi o ko tampi. Sa investi ɗo préfecture ɗo 3 millions de dollars, 4 millions de dollars, si investissama ɗe préfecture, nde ɗino lanna, wallahi haray préfecture o change. Sous-préfecture ko woni miskino, ko miskino. Si 1 million de dollars investissama e sous-préfecture, wallahi sous-préfecture o heɓay, ɓe heɓay ndeygu. Ɓe heɓay courant, siko sola, siko courant moteur kadi ɓe heɓay, ɓe heɓa ko forage, ɓe heɓa ko heɓata ko fof pete moƴƴi. Kono sa imagine par exemple les 33 préfectures du pays, sa division waɗa préfecture o kadi siko 5 millions de dollars. Ɗin investissama e nder préfecture hitande kala hitande. Ɗum na ɓusama kala noon. Kono gouvernement ji ɗin ala golde ko bruit ɗuuɗi, e bruit o no tiiɗi ha feƴƴiti, tawata kon jawle ɗen ko wona ñamede kon ɓuri ko wona gollirede ko. Yo Allah ɓeyde moƴƴinande hawrinde piiji ɗin. Musidɓe yiɓɓe, mi hiwro fof lanndo so fini e jam, so ñalli e jam, kala ko tiɗo fewndo sayi ɗo. Sellu Balde ka hannde ɗo, bimbi ɗo, ko ɗum wiyete mercredi 25 décembre 2024, 11 heures 16 minutes, heure de Conakry. Merci. Ko adi ko tawi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haɗa e battane ma e tragédie ji ko fewni e ndi leydi men, haɗa ko accident woni ko waɗi l'instant ka bimbi meɗen ɗo, ka hannde 10 heures on ɗo. Haɗa yimɓe buy woni ko heddi e muɗum, woɓɓe ni yimɓe jeego, woɓɓe ni yimɓe jeɗɗo. Donc, ɓe tori Allah, Allah yaafo ɓe. Haɗa kadi tori chauffeur men ɓe waɗugol doyi e ɗe laawi, laawol ngol no faaɗi, laawol ngol kadi ko laawol ngol no beeni, ngo sadi ngo yowi. Sa seli ko fanɗi o, haɗa ko ɗum woni nder to. Sa waɗi tun, troisième position, a double ko fanɗi o, si oto no arde, ala no ka selira. Donc, kadi yimɓe men ɓe la Guinée ɗo, ɓe dogirta doyi. Hay doginooɓe alaa yurmingol hoore mum, nano feere yimɓe ɓe rondi ɓen. Donc, ɗum ɗo ko problème moolaaɗo. Ɓe duwa tan ko ila e o dogingol oto. Oto, ɗum ko oto je korojo nadde ɗe leyɗe, surtout oto je e transport e ndi leydi. Oto je ɗo woni duuɓi 10, 20, 30, goɗɗe duuɓi 15 wona adde ƴette e transport. Donc, haray ko maintenant o, ko maintenant ko sama kala. Donc, haray ko tan ko ila e muɗum. Ne tori Allah, Allah yaafo ɓe. E si feƴƴi ɗo, arten programme ni, fii ko fewndi ko ka politique, haray wawi famude fewndo sayi ɗo. Haray sécurité o no renforce moƴƴa, surtout e nder leydi ndi, surtout e sengo frontière ji ɗin, e battane ma fête o fin d'année on, et puis kadi ɗon anndi haray 31 décembre woni ko tata ɓadike. Donc, haray no fof pet mo ɗum tata haray sécurité o no renforce moƴƴa e nder frontière ji ɗin. Haray à travers ɗum ɗo, même le aéroport o fof pet mo ɗum haray ko ɗum wiyete no renforce moƴƴa à travers ça. Haray membre de gouvernement o fewndo déplacement ji maɓɓe no satti moƴƴa, no woni kadi limité, hay déplacement ko à l'intérieur du pays on ko limité. Donc, haray e par rapport ɗum e yino hanki kikkiɗe ka réseaux sociaux ji buy ko tata ɓe holli haray kañum monsieur Ba woni wino no frère faala yaltude ɓe empêche mo yaltugol exactement. E haray ɓe toñalimo mo duwano yaltude hanki. Donc haray noon yaltugol ngol kanko selon pro entourage makko ko wi ko haray na hanki o duwano yaltude ko, semaine arowo ɗo duwano yaltude. Donc haray ko anticipation ɗum yimɓe ɓe waɗi anticipation, kono na yimɓe ɓe waɗi anticipation ko kamɓe waɗi anticipation. Parce que haray ɗon anndi ɓe mari programme e protocole ji toon piiji ko tata no jokkiɓe toon kamɓe wonɓe toon ɓe. Donc haray fewndo sayi ɗo ko wiyete ko ministre, directeur général, directeur, secrétaire administratif, secrétaire administratif au niveau de l'administration ji, kamɓe hooreɓe tigi tigi ɓe fof pet maɓɓe fewndo sayi ɗo. Haɗa hikka yahugol holiday alanaɓe wiyete kon, fête de fin d'année, hari ɓe woyi déplacé ɓe yaha Europe, yaha Amérique, mo kala yaha ka ɓeynguureji mum ɗi won toon, ma ka faala yahde o yaha waɗa toon fin d'année, so fin d'année o lanni o tigi arta. Kono ni, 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 haɗa e président de la transition holli wona ɗum ɗo woni ko fewndi. Donc haɗa o wi ko golle fewndi. Joni noon hayɗen anndi ka wiyaɗo ko golle fewndi, ɗen anndi kadi haɗa délai mo joni noon kanko général Mamadi Doumbouya, ko le 31 décembre 2024 ɗo woni ko lannata. Donc haɗa ɗum ɗo fof pet muɗum piiji no ukkodiri nder toon. Haɗa ɗum ɗo fof pet muɗum woni ko tata ko haɗa fewndo piiji no change e nder leydi ndi. En tori Allah, Allah hawni e Chaba nafo. E toujours kasi feƴƴiɗo musidɓe yiɓɓe, eɗen anndi e battane ma programme min ko fewndi kon e o e administration fewndo sa ɗo ko CNRD toon. Haɗa e wawi famude fi o jawle ko bonnaka telen ka douane ɗo telen quelque chose de 7 milliards et quelque. Ha ko tawata haɗa e ɗin ɗo wawama détourné de to ñaame ka douane ɗon. Haɗa no yimɓe buy woni ko inculpé e majji ha tata hewti ministère ji buy tata directeur buy tata noon inculpé. Mais haɗa jugement o fuɗɗaki taw, haɗa ko telen ko ɓe holli kon. Jugement on ko ilande ma mois de janvier ɗo wata fuɗɗago, kono haɗa arrestation ji buy waɗi. Tata yimɓe buy fewndo sa ɗon joga fewndo sengo sûreté. Donc haɗa noon mbuɗi na saba kala détournugol mbuɗi 7 millions de dollars, 8 millions de dollars. C'est-à-dire la Guinée ɗo ko nanta kon hulɓini. E mbuɗi no ndi leydi. Jawle no woodi, kono jawle alaa ka gollireede. Ko sa wooli, ɓe inna onon ko opposition, ɗum ko opposition. Yimɓe ɓe na opposition tun. En fof ko hawtaɗo kon koye sende mo kala hetta haqqe mum on, ko ɗum wonɗen fii muɗum ɗo. Ndi leydi metta gollude. O golle kadi na golle no diyaɗi golle jinna ni, ko golle terre à terre. Kala préfecture ko woni miskino, préfecture o maɗa ko tampi o ko tampi. Sa investi ɗo préfecture ɗo 3 millions de dollars, 4 millions de dollars, si investissama ɗe préfecture, nde ɗino lanna, wallahi haray préfecture on o change. Sous-préfecture ko woni miskino, ko miskino. Si 1 million de dollars investissama e sous-préfecture, wallahi sous-préfecture o heɓay, ɓe heɓay ndeygu. Ɓe heɓay courant, siko sola, siko courant moteur kadi ɓe heɓay, ɓe heɓa ko forage, ɓe heɓa ko heɓata ko fof pet moƴƴi. Kono sa imagine par exemple les 33 préfectures du pays, sa division waɗa préfecture o kadi siko 5 millions de dollars. Ɗin investissama e nder préfecture ji hitande kala hitande. Ɗum na ɓusama kala noon. Kono gouvernement ji ɗin ala golde ko bruit ɗuuɗi, e bruit o no tiiɗi ha feƴƴiti. Tata kon jawle ɗen ko wona ñamede kon ɓuri ko wona gollirede ko. Yo Allah ɓeyde moƴƴinande hawrinde piiji ɗin. Ko ɗum watta tata démocratie on, e so golliraka ko problème. Parce que démocratie o woodi wiyete sa bonna. bonnanaama a wolay, hay sa hettata ko maako kono a suusay wolde, mais so tawi démocratie ala a suusa wolde. To karay gaytagol ɗo kadi musidɓe yiɓɓe, haray ko anndingol jama meɗen on, weltanooɓe fota sengo ka UFDG, tabande ma réforme ji waɗa ɗi e nder nde hitaande feƴƴunde ɗo, tawata fewndo ko wiyetee 90% wiyetee ko réforme o waawi wongol possible e nder leydi ndi, surtout au niveau de fédération des sections de comité de base. Donc c'est une très grande victoire pour l'UFDG. Donc haray si Allahu lanɗo laamiɗo gooto on jaɓi, janvier nous trouvera dans de très bonnes formes et surtout dans de très bonnes positions. Si Allahu lanɗo laamiɗo gooto on jaɓi, haray mo kala koye wakkilo, e kadi haray eɗen anndi fewndo saaɗi ɗe yiɗi yimɓe ɓuri waɗde ɗo vidéo ji, waɗa audio ji, e waɗa contre attaque ji, kono ce n'est pas le moment. E ɓe woni ɗo balle perdue, parce que ɓe waawi faamude kamɓe ko honno fewndi. Na UFDG woni objectif mon on, wona objectif UFDG woni point de blocage mon on. Na kadi UFDG hayɗen ko haɗa ɗon ko. Ko gouvernement on doit ɗon e daranaade, parce que gouvernement on woni ko laami leydi ndi. Ko ɓenen doit sende ko hawta kon, mo kala hetta haqqe mum on. Ko sa nga acci mo laamaaka dani ka laamiɗo, hara mon frère, a majji laawo ma ngol. Kono yo Allah wallu en. Parce que haɗa woɓɓe goo ka toon, haray ko moneji goo ɓe wondi. Parce que haray so tigi heɓi mone ma heɓidi e parti on problème. O haɓɓita kadi kala ka parti o heɓita intérêt ko yo bonnu. Ma kala ka parti o fof fitata kadi ko yo bonnu. Ma kala ka parti o heɓita inde bonde ko yo bonnu. O waɗa vidéo ji, o monta, o waɗa audio ji, o waɗa publication ji, o monta e contre UFDG ma contre parti on. Kono ko peine perdue. On yangoto woni sele no musidɓe. Voilà, haray fof weltama, on jarnama, RTM o Sadio Reɗi, inchallah. Musidɓe, haray ko wakkilagol, e min non kadi surtout, très bonne fête de fin d'année. Haray ko wakkilagol, inchallah. Assalamu aleykum wa barakatuh. Je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition.